Sénégal juule juule o Sénégal yayo gole di diine juule Sénégal juule juule o Sénégal yayo gole di diine juule Sénégal juule juule Sénégal yayo gole di diine Chako dena muda deno kore ma Sénégal juule juule o Sénégal abla gelu min arhajon ngiyano te hiri ko kam tufutal wonda jo Chako dena muda o kallu ndram ko yewti mon fo non natti ndar hay go realti on kedi ha joni arani sara halde war mas ɓoyi ni mbeɗa ko kam foti wallahi wonnam Sinon, tranquille. wonnam mi so yima tan mi weltos Zayn. machallah Ajay. ça va jinan bo no mbaɗa haalde hoore mbiɗa mi yani Nice. anni woni adu sam haali biya kam kewna So comment? i jaharana arta On a question dum don. Ma jankar son route tim pour artiste c'est pas faire. a ñin fo noon mbiyata C'est là quoi. Par 15 jours. Mais jonga Non, famille. par un mois ga min baga. Mais ala problème koy ma ngoni. Do 3 jours. Ma dane dum an. Ya mo gen xam rek. en tout cas min ko A faami. kala fo mbaɗa jam ameɗa haalduna biwa wona E wadde gasi mi kono a leeli noon som halli ma mar furi jabdu dum A don. leeli Kadi ko ganda julde kadi min koy batti. ma ngon mi yejjitam. Parce faami que yow rek la am. Ah rek jogi. mbaɗa wallahi mbaɗa Hol goddo so giram mo jona ko raw nat dum. E wadde gasi. hande liggey ma o machallah Ah, wadde gasi wadde so wima mi mbaɗen hunde sa fo machallah ɓeɗo lerde a faami mi mo yeri yidem ɓe assalamu aleykum ala fawɗon koyngalma fawɗon tani gonɗon saaha ɗum tombere waɗan no mbaɗɗa machallah aɗa seedi mbaɗa e tampere alhamdulillah yettere allah Machallah. moɗum machallah ko noon ko noon Machallah. wallahi ko noon wona aɗa selli kam ko jaam ɓole joguima alhamdulillah yettere allah ko moɗum machallah wallahi eyyi ko wona ɗum koko mataw ko hande allah hoddiri kadi jiidiren ganden a arin ɗo holko mbannomi kadi vraiment yoɗani mais a famata kam tan ñan hen garnomi ko mbiɗa wuuli eyyi tawmami ɗo kadi ɓeydimi jiiɓade eyyi ko ɗum kono bisimilla ma no mbiromami ni tan e téléphone ni bisimilla ma galle allah galle ma saɗa sohlani audience arno belirɗa natar no belirɗa gasi inchallah inchallah so allah jaaɓi a jarama boy toppiron inchallah toppiron o ko neɗɗo moƴƴo toppitomo no fewi j'espère que haalni mo ko minumami ko de mi haalnimo mbasa yejjidde inchallah j'espère ko haalnimam ɗum ga mais faɓe Jodi naɓuɗa tasi, yawɗu na inchallah. yimamo addu kay mama dane inchallah Andi, inchallah yo allah waɗema barke Amin. yo allah waɗema barke jewte min mboɗo mi yaltuɗo sikadi mi ara wallahi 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 ay hawjiɗe ɗiɗam mbay ngel moƴƴol ni waɗa nana bawman o welat ha so tawi sa fo wonko naatata sa yimɓe itti koyelol cikkuno so ari ga mo fiyam ga o change ah bon woni jour jarande kama funtani mba min ala kala mom tan ko liggoɗɗa koye ko gonɗa ko ok ala goɗɗum andi ko jam majjanno mbayni non ala problème inchallah bisimilla j'espère ko bama ko babam donc mbaɗanno babam mbiɗo wawi waɗan ndem non mbaɗa andi fami wallahi mbaɗa si andi kadi amma jayde rek e ew tenanga ma inde mi yewnima noon wallahi mi yewnima wallahi min ɓuuri yonde yewnimam min ɓuuri yondem de ɗo joni aɗen tawa wona kewɗo dinnadal garami lawol ngal aɓen nodden mais deme mi dawani mbaɗo mi aɓen noddem rek wonko pommi ƴettoy toon mi arta mais deme aɗa wawi arde suuto quoi inchallah ala wayri problème. yide mbaɗ yiɗɗa fo on jam fo gara kadi ayi yimo gumno Inchallah. journée o quoi mama inchallah ok donc ala mboɗum ɗo problème bisimilla potaba joɗade non après rek yaami Ok, ɗo ala komi problème. cohli ko au revoir merci Ela Laila Seydina Muhammad ya Rasulullah Salaamaaleykum. En bisam Magnifique. Ça va bien. Machallah. Daytam. Ça fait on va. wallahi mbeɗem ɗo mi werina Aɗa gonɗa ɓeɗo yontere ça sila. va wallahi Ça va. gorda Gorda. Zeyn. ça va ma yimi wona neddude par ce que mi arani galle Han kay moom. An ko ni tan mbaɗa.
subaka fof tan aɗa ɓeydo weldi gurdam ɓoti yiru noon sa yiɗum ko situation gallo ko min tan non non haydara mi yiyata an haydara waɗani mais ala probléme ay ko ko kala en fait maga an mo puttum ɗo ko holo pottuɗa pota fottude Ablaye ɗo wonno jinjo o won mo kalan mam haaluma o mbiyanɗa o liggotoɓe laamu machallah ala fof ko ala bon ala fof ko wiyano bonne min joni ko holko wima e julde nde wi kam mo hokkam ko julirmi après jeno ɓaddan kam ko babam leydi bon mi jaɓi ko haali ko konko haali fof mi jaɓa ono konko haali fof ko wi o waɗat ko o mbiyanaɗa kamen jogui liggey bureau ok ko woni hen o mbaɗa andi ɗum aɗa andi ɗum ok bien sûr mata ganduɗa mi bureau coto bureau o chaque subaka so mbaɗa dawa clinique mboɗo wirtomo waɗa mine bara gandanɗamo fooɗa poluji toujours mi wirtotomo nde ko o mbiyanɗa kam hana omo liggo e bureau ji ni takati takata affaire e sikila holiyam sigilam ne ano ni tan mbaɗon on jiiɗa yi neɗɗo tonde wonde pewɗo ko kalla ɗo ko ɗum ko ancré ɗum ko ɗum kalta o liggoto koye bureau awa ittude ɗum par ce que min hoore mboɗo andi ɗum mi yi ɗum aɗa mbiya kam koye mine mboɗo liggoto ɗum mimi jaɓta ɗum ga o mo yi ɗum bon onon no woni yimɓe garaden ñaama koye moɗon ha kala ho laaɓa taw gandanɗa mbimon koye bureau ji liggoto o mboɗo andi ɗum damar gallamen e damar galle mabɓe kuccidi o yani ko watti arde ga omo ara subaka fof e Allah ko clinique o darato haw tampo so dañi biɗomo assalamu aleykum 1500 wata haala mama aɗa wiya bureau commande fanon hay goto mi yiɗa mbadden a pose goto nde ko kala ko kam welani joni ko jiɗɗa wiide wodani woda ko an haali ɗum onon jiɗa neɗɗo wonde neɗɗo to ko ɗum woni haala ma mi sa wi kam sihil mama hawa mi wona sihil ma nangan kam kam sihil ma sa nan kam sihil ma ara haala wiya mo liggoto mine bar o yiɗum juuɗum woyɗade ni mine bar kay juuɗum no anda annene haalta goɗɗum ma yiru ɗum yitere ma wadde accanam ka haala ma haalɗo goɗɗum ƴew goɗɗo mo wona kanko par haalan ma ko ceerno ɓurani mi gandal sa yi boɗo haalan ma o boɗo andi ɗum bien sûr ko ɓe woni worɓe aroɓe tan ene puntu moɗon en jiiɗi andude koko no goruɗa e no situation ma no goruɗa ene bonna avenir ma o ko mine baraɗa dawata sa yiɗi mom aɗa wawi yiddudemo e mine barayagal makko kono liggaki bureau mami wodani mi baddami mine ba ewa wadde layla ilallah wadde mi yeehi ko jiiɗa hen foof inchallah en tout cas kala ko wodani ok mi salmini mi salmin pawas o ayde ni kam mbaɗo min jiiɗa yitta neɗɗo no wonde neɗɗo pewɗo ɓeya kam mine bar o ɗo liggoto mine bar machallah tema ko no fewi ko normal juuɗe sa mimi machallah neɗɗani hande emi seeɗi Allah hande ɓe jiyat hamɓe belto min wima o joni no fayi billahi wallahi hamɓe belto hande Serina Muhammad ya Rasulullah abawo acca awo ya Allah jël jóge fi onji ono wala fay hande sey wala onji ko boni ko jawdi mi jogi ha yinde bi sala on ngata tay mi sala de jawdi she dum ko ngel ayo ko bonni hore han on ko bonni hore neddo dogi ha may adda ngel do kon bonni ro han on woni besno dum do dum mo nyamina o bamum nan do fatum bamba wana nan do bamum nan do ina hala kam o joni fa an sa yetti ngal do koyngal dum choda gattu ga dum pawo dete ngal do koyngal o pa godo dete ngal do koyngal ko heddi ko mi e biya min dete min dum do min ha ha non jawdi non min tawni choda min hay awrim Yule o Senegal ya yo kole didini Yule Senegal yule o Senegal ya yo kole didini